Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e lowdi men hesiri wonande ɓe ganduɗa jiyata hay batte e bindol, ñaguinoɓe yo balle no jangguiri batta yiide bindol. Gila subaka noon ha joni koye heblo he tan gonnoɗen, ko joni Allah rokki en fartaŋe yen garden windende. Nde wonno jangde saɗani ko teskuya tan saɗi e jangde. Kala ɓurɗoma wawde teskade ɓuranma wawde jangde. Ɗeɗo alluje noon kanƴe woni fuɗɗode jangde Pular. Nde wonno jangguinoɓe Pular ɓe ko masɗe ɗe ɓe gaddoto jangguinde ha gasa, ɓe dagana ko masete ko jangguete hen ko noon wodi tan ko mawɗe e tokose. Ɗum saabi mi adoro jangguindema no gandirta masɗe Pular mawɗe ɗe, kadi ganda koɗe joyi tan ɗe ɓurani ɗon. Joni noon mbaɗa maɓe ɗum ko doge 4. Rogere adine nde mi jangguinma hen no gandirta masɗe Pular 5 mawɗe ɗe. So gasi mi rewnanma hen no gandirta masɗe Pular tokose ɗe 5 ɗe. So gasi on saaha mi addanma masɗe Pular pooɗoje ɗe. So gasi mi arta alluwal nayaɓal ngal mi lombanma hen masɗe Pular mawɗe ɗe, masɗe Pular tokose ɗe, masɗe Pular poɗɗe ɗe. ɓallo haqqille ma wonan kadi a yalti e majjere ko wiyete masɗe Pular. Jangde ko jam jam tan jarata hen. Sa ƴeewi e bindol he mbeɗa windi hen limto Pular yawgo an puɗɗotoɗo keso, an puɗɗotoɗo keso. Keso o kaldanmi mo ganduɗa meeɗa janggude hay hunde, meeɗa janggude ko wiyete Pular ko. Holno ballirten mo ha Allah walla mo jinganamo o watta yiide bindol, o watta jangude bindol, ko on de garɗen heɓɓitade wadde kala nanɗo konngol ngol jiɗɗo jeyede hen, bisimilla ma ngara bindoɗa. Jangde nde ko subaka fonno fuɗɗade, kono taw eɗen kebla bindanɗe janggueteɗe ɗe fof so rendi fof windama gasi gila 1 ha 22 alkulal fof windama moftima. Heddi tan ko jangde heddi hen kadi noon. Ɗo noon ko ekko tan gonmi wadde taw ha gaynen on saaha noon natuna en ko wiyete jangde ko. Ɗum ɗo joni waɗa ko 5 ɗe fof lawol gotol. On saaha noon min mbaɗoyi ɗum cernudal kala hen harfere bange, kala harfere bange. So timmi tan a timmini jangde. Hankadi kala ko winda a janggani. Alluje ma 30 ɗe ɗe dendinanma mbeɗama ɗum heblo heso yawgo ngo koye maggo tan ndewata. Ɗum saabi ngolɗo bindol bindumi hen limto Pular yawgo an puɗɗotoɗo keso mbasa heppude e heñade. Heppere e heñade ne adda weñare. An jangowo hoto won keñiɗo, an jangowo hoto won keppuɗo, ma wat saaha keɓa ko jiɗɗa ko e nder jangde. Jangde woodi hen ko janguɗo ha gayni taw wawa janguinde. Ɓe hen janggani hay batte, ɓe hen janggani hay batte. Ɓe hen ko janguɓe ha gayni
kono ngala damal codol no janginirta jangowo ha janga. Jangde no waɗi ko lowdi ɗo noon ko heblo jangowo e heblo jiɗɗo janginde so yiɗi janginoyde. An jangowo ka jangowo janguɗo ha gayni one koye heblo o woni o wadde o tinani omo heble holno o janginirta mo anda hay hunde barono am ni. ɗum woni jangde. ɗum noon ngal ɗo alluwal ko ha tan ganda eɗen ganni jangude ko wiyete masɗe pular koɗe 5 ɗo noon gandatade ɗo woni a mawɗo. mi anda kala ko jiimi e bindol hankadi ene wayni mi anda ɗum ɗo wiyete a mawɗo. Gasi ɗo so ɗiggi hankadi kala ko jiimi ne wayni mi namdata ko hay goto mi andi. So ɗo ɗiggi mi ara ɗo ko ɗo wiyete i mawɗo. I mawɗo noon andi e laa tokoso o kono ɗo wonna o jangata ko masɗe pular teskuyama wona ɗo no moƴƴi anda i mawɗo ko ni windirte teskona e nande e laa tokoso. So ɗo ɗiggi noon a serti e majjere i mawɗo on saha garana ɗo ko ɗo wiyete e mawɗo ko ni windirte. Sa jangi ɗum a wawi hankadi an a serti e majjere e hankadi wona kadi tarɗe gondowɗe a andi a mawɗo a andi i mawɗo kadi a andi e mawɗo. So timmi noon a gayni a andi a wawi binda ɗum ha ganda a windi ɗum ngara noon janga o mawɗo ko ɗo wiyete o mawɗo ko ni windirte janga ɗum ha ganda ɗum kadi binda ɗum. So ɗiggi garana u mawɗo janga u mawɗo ha ganda no windirte no windorto ƴetta ɗum bañutoɗa binda hankadi. So ɗo ɗiggi tan andu a serti e ko wiyete masɗe pular 5 ɗe ɗo ɗe kaaɗi kanƴe mawɗe ɗe masɗe pular 5 mawɗe ɗe ko ɗo ɗe kaaɗi. ɗo tongoɗa hen janga ɗum ɗiggina ɗum mbawa ɗum ko ɗo woni a mawɗo hankadi mi andi ko wiyete a mawɗo mi andi ko gandumi ko noon mi winda ɗum e karnam mi janga ɗum hami wawa. So ɗiggi mi fuɗɗo arde i o ɗo mi ƴetta i o ɗo mi jangama hami anda mi wawimo mi wanjitoma e karnam. Gasi mi serti ɗon. So timmi mi andi mi wawi a e i mi eggano mi fuɗɗo jangude e mawɗo mi anda e o no wayi teskomo no moƴƴi kalɗo jeeyimomi mi anda ko ni tan windirte waylotako o woni e mawɗo. So mi jangi hami wawi noon mi wañito e karnam mi winda ɗum e karnam hami anda no e jangirte hami anda no e windirte. So ɗiggoyi noon mi fuɗɗo arde oɗo o mawɗo mi janga o mawɗo hami anda o mawɗo no jangirte mi wawi jangude ɗum on saha mi ƴetta kuɗoɗam mi wañito e karnam kadi mi janga o hami anda mi anda mi ɗiggini mi fuɗɗo arde oɗo mi janga oɗo hami andamo teskomo no moƴƴi mi wawimo mi windamo e nder ñalawma goto mi wawa hen a mawɗo mi tesko ɗum mi wawa hen i mawɗo tesko ɗum mi wawa hen e mawɗo tesko ɗum. Gasi ɗo so selli ɗiggi mi wonti gando a mawɗo mi wonti gando i mawɗo mi wonti gando e mawɗo. So gasi mi ara o mawɗo kañum e u mawɗo ɗo so ɗiggi mi wonti gando o mawɗo mi wonti gando u mawɗo. Hankadi mi jangi ko wiyete masɗe pular mawɗe ɗe mi serti hen mi gayni hen hankadi mi dañi ko mbiɗa winda kadi mi dañi ko mbiɗa janga mi wonti windi yanke mi wonti jangi yanke. Hankadi kala nde a haala mawɗo mbeɗa jeeya e anduɓe a mawɗo kalɗo i mawɗo haala mbeɗa jeeya e anduɓe i mawɓe ɓe kala kadi ɗo e mawɗo haala andumi jeeyama e anduɓe ɗum ɓe
kalɗo o mawɗo haala hankadi mi jeeyama e anduɓe ɗum ɓe kalɗo mawɗo haala hankadi mi jeeyama e anduɓe mawɗo koni jangde waɗirte jangde wona heppere jangde wona heñaare ko jam tan jarata hen ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen yo ɗiggu tan jangu ha mbawa ko mbawɗa ko noon ɗum bindata wona a wawi jangde wona a wawi windude ɗiɗi jadata pama ɗum moƴƴi ɗum saabi noon eɗen mbaɗa ɗum jam kala hen gotal fof waɗoye bange kala hen gotal waɗoye bange kala hen gotal waɗoye bange ɗum wallatma jango e jam a tampata hankadi kala hen waɗama bange o waɗe bange kolleɗa a mawɗo o a tokoso o a poɗɗo o ɗum heeda bange so gasi mbaɗanɗa mawɗo o tokoso o poɗɗo o bange so gasi mbaɗanɗa mawɗo o tokoso o poɗɗo o bange on saha mbaɗanɗa mawɗo o tokoso o poɗɗo o bange mbaɗanɗa mawɗo o tokoso o poɗɗo o bange hankadi ɗon kala ɗiggi hankadi kala nde wiya tan masɗe pular a ɗiggini fof a gayni a sirti hen ɗum woni jangde hoto heño jangde hoto hippu jangde hoto haaɓ sabu jangguinomo o heppani haaɓani on gandi kam gila 16 4e mois 2016 en jaltani e heblude yimɓeɓe haɓe mbawa limto hijjo e tarde gila 2016 faade hande ala ko woni himmi am ala ko woni yidde am kala mo jiimi waɗa feere ha wawa limtude e hijjude e tarde ɗo so ɗiggani a wawata jangude jangde ma hoto hay goto funte jangde ko ma mbawa limto e hijju ne mbawa rendinde on saha noon dagana jangde kala ko winda mbawa jangude kala ko jiɗɗa windude mbawa windude ɗum noon heɓoto koye muñal heɓoto koye jangude heɓoto koye jabde jangude e windude jaɓa jangude jaɓa windude kono sa amino amni noon andu a wawata jangde andu a wawata bindol jangde waɗante ko saha oɗo saha so yonti ko jangde jeyi mi ƴeewa sahayel ngel janggami ngel hade mi dawde mi rokka ɗum hay simita sappo mi janga ɗum mi dawa so mi jippima jamma hade mi lelade mi fiya hen daaɗe sappo mi ɗelo ɗum sa worini lewru woturu aɗa janga aɗa tesko nde gasata tawa gasni jangde heddo kadi kala ko winda on jiya mbatta yiɗi yeeso man kadi ko winda aɗa yiya aɗa wawa ne foti yimɓe ndewi ɗo to ɓe jiyatano hay allif jiyatano hay hande nana binda nana janga en jetti Allah ɗum noon annene jiɗɗo jeeteɗe e ndin mbaadi kadi heblo hesto ne waɗe jawnoɗa ngara hade fuɗɗade tawa woɗɗoyi kadi ganda e hoorema gona wi kadi ya abbinano ko ɓenni ko ɓenna kala heblo hebletego heblo ngara naata hen hade heblo ngo gasde taw a wawi a gayni heddinoɓeɓe jangannoɓe ɓe jokkat tan ngoɗo heblo ko ñaaguiɓe jiyata hay batte ɓe ko ɓen jeeyi ngoɗo heblo kadi heblo kala ne woodi no waɗirte oɗon gandi hebloji ne keewi ala hen hay woto nandugo wongo kono fof ko jangde nde ko wotere kono ñaha saha fof joni hen waylo ene ɓeydo yonnede ene ɓeydo fewnede ha ɓeyda ngarɗude wela jangude wawa famminde jangowo nde wonno en joddaki nokku goto nafata noon saha fof min ƴeewa kadi ni mbaɗata ha kalɗo mbawɗa wonde jangdema yettoma fahmuma yettoma jawa wawde jawa windude jawa dawde wona a windi law a jangi law a wawi law wa portable jangirtaki ko karne ma codata e bic ma ɓallina
kala ko winda yettima a jangginama ɗum aga andi a wawi ƴettu ɗum mbatta e karne ma mofto ɗon sa arti ƴetta karne ma kippita mbaɗa hen ñalawma o no foti ni mbiya hande ko ñalawma naggam mi jangi ɗum mi wawi ɗum ɗo kippa karne ma dawa janggo kadi keɓa goɗɗum janga ɗum mbawa ɗum mbatta hen so ɗiggi deftoɗa ko ɓenni ko mbatta hen ko hande ko ɗiggita yo Allah hokken nande e famde wadde hande ala ko janguɗa so wona a mawɗo hande ala ko janguɗa so wona I mawɗo hande ala ko janguɗa so wona e mawɗo hande ala ko janguɗa so wona o mawɗo hande ala ko janguɗa so wona u mawɗo to tan jangata certa e majjere masɗe pular joyɗe mawɗe ɗe a yalti hande e majjere majje ƴette kuɗi e karneji mbañitoɗon janggon ɗigga an noon jiɗɗo jeeyede hen o oɗo numéro ndewata jiiya WhatsApp o sa ari watan 00221 tawde a wonani e nder Sénégal wat 221 ha gayna puɗɗa wadde 77 906 14 81 mbaɗa yaya jiiya mbaɗa li jiiya WhatsApp o ngara kaala inde ma e yettode ma kaala ɗo jiɗɗa wonde ɗo gona ɗon koɗe nayi noon dental diine toon ko sharia jangete toon e wajuji seremɓe ɗimmal ngal ko kabaruji pular nanguiteɗi nan toon ngal to ko janggo pular tan ngal to ko jangoɓe alkule Qur'an Arab tan sa ari noon an jiɗɗo jeeyede hen o kalanamin ɗo jiɗɗa wonde hen on saaha bindoɗa kalanɗa sarɗiji ɗi aɗi belma jokkoɗa e amen a yiɗa mi gaccuma ndeeƴa jaaha haajuma min kadi jaaha haaju amen goto kala ne andi haaju muɗum ɗum ɗo noon woni windande gonde ni windande gonde andeni dental diine TV kala jaaɗo toon waɗa abonné naata kala ko jangguinno ko ɓenni ko nan toon moftani on wona onon daɗaɓe ɓe ko toon kala ko jangguina moftoto hayde ɗo windande so ari to moftoy to sa majjirama nde tawtade toon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbajiɗon janggon ɗigga wonon kadi wonɓe hen ɓe kala jangowo hen ene ñaaga waɗa hen ballal muɗum e oɗo numéro so Orange Money so Wave so Western Union Money Garam waɗa hen ko mbawɗa duusa jangde balla jangde nde balla jangirde nde balla jangde nde e jangirde nde mbasa toon on jarama jokki e golle min beltima gowne weltina ko weltinta courant min jeeya wifi o min jeeya connexion min jeeya nafano ko onon wonɓe hen jangoɓe ɓe duuson jangde nde e janguinowo o onon wonɓe hen ɓe duuson jangde nde e janguinowo o ha mbawen jangude kala gonɗo hen nanɗo sawtol men gonɗo Facebook gonɗo Orange gonɗo Facebook gonɗo YouTube gonɗo kala WhatsApp mbaɗa wonde yettoma aɗa janga hen aɗa wawa hen anne ko hen jeeyaɗa waɗa hen ko mbawɗa ko duusa jangde nde ɗaɓɓa hen barke kadi kaaɗen ɗo ha gongol kadi jokken inchallahu taala ɗum ɗo woni ko janguɗon hande masɗe pular mawɗe on certi e majjere mum son ɗiggini kay yette kuɗi e karne wañjite jange waawe o ko musidɗo moɗon giɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam